eyyi bandiraɓe ndulumaji naaɓe mi salmini on mi juurima on mi ñagani mon Allah jaam to gonɗon en gonirɗon eɗen jiimi ɗo hen nayi sakuji maaro duttaɗi ɗo e ndulumaji Demɓe on jii wonande wawɓe yiyoɓe bindi on jii ko winda hen oɗo sac ko 50 kilos o ga ko 25 kilos ne waɗi maaro sewko ne waɗi maaro ɓuttu ne waɗi maaro hakkude aussi kala ko neɗɗo yiɗi so waɗi commande ɗo e ndulumaji Demɓe ma heeɓ eyyi numéro téléphone nani hen mais eɗen jogui numéro goɗɗo aussi numéro ala bay ko 77 658 02 35 on numéro aussi son mbaɗi ɗum contacté ma on keɓ sac de 50 kilos sac de 25 kilos ma en gar joni mbaɗen hen prix ji ɗi par ce que prix ji ɗi ɓoccirima hen mais ma en gartu mbaɗen hen prix ji ɗi inchallah on calminama on jarama ndulumaji ko taari ɗum